Action. Bandirabe, mon cible, tu te dis bien d'abord, onon mongol ni de ayaw mum e der titonde sembela mum bien ko kanyu wodi titonde wodi sidital gurgo mon de dori kajil to bere gaje ngayeno hande non ko fannu god ha joni ngartuden kono ro godde joni joni to ten gorko toro do samina ngarten e der buddi buddi yotrabe bismillah jamal hiremon musibi am teddube bandirabe am horsube on calminama moni kala inde mun e mbadi yettode mun on biyama to gondone no gonirdon yo jam ikisal e den ke gene yo woni mun en calmini titonde en calmini dendangal gollorode e galle he en calmini amadou koumi didjedou en mbimba kadi en biltima e artude hande kadi e yewtere men do e titonde yewtere men humpito yewtere humpito seydutal tiagal ne calminda hande gaddoden ko tangal ne tawno tangal sa dañane ko pore de keba yana joni gandal ne tawno modo goto mi wiide ko temetere deni deni do dido defte temetere e jilido lele temetere e jom dubi temetere tigi wadde non jilido o ene jia e jogido gandal ko dum non seydutal mo wi dum kala ene andi ko tannido seydu mbol sikki wadi un peu partout e der aduna he surtout si en der afrique dum no si holle bawda arde be minde ko non amadou a weltanama ko adi fof kadi mi weltinima titonde tv de noddi en do yo en kalan yimbe dangal de tawno yimi yanke goro pular o wi dangal ko foddam sangé de katimi tobo ilam e dindam tobo tobata e futa e kumbe yumen to dendi buri ngo wande man fole njigandi se en biere njokke yimre de juutal ko hollirde ran dangal so yaadu yonti jonde ko ayiba ene wadani kala suho debbo gorko mawdo tannade dangal non ne fecci pecce tari ne wodi dangal ngam dartoyde gandal ne wodi dangal ngam dartoyde ngalu ne wodi dangal ngam dartoyde hakilantagal hebde humpito ngurnam gondi ko adun ko dum wonno en nadde e ladde yidi yaaje kanje tati fof kanje tati fof nan ma norma ton hol ko wadi sey bital danade mbele ko so dole ndoki yo dole kebbo wala ala gijirabe danima o madanno wala ala ko andude wonde so tawi wonde galle baba yidanani ma koyere wata nyandu winde hol ko wadi ala danno e wadi an danade tan amadou ko mbiden do ho de do gede tati darwede de la dalay jerende cagal de ngopuden jangdeji men en pewnani hay batte eden jodi ene hani nde tawno fular ne wiya nay ko kee fof ganyani hode hay sinno ni woni wana wasu en tawani basal en tawi galle baba ko nyame e ko yare e fof e ko hutore en hani non enen ne jehen dabbuyen ko balliden galle baba ko balliden lenyol ngul kala nde tawno moni kala ene yakora ko dum wadi sey tanan nan sey tan ko ngol artema dangal ngal holne wano e ko non dangal ngal en de gonden do e Dakar u tiagal de den gondi e mawniraabe meden be bi yonti enen ne batten daminede yonti enen ne lenyol ngul kala e bandiraabe kala batte e men hakkilaji hawre halu wonno e berde men yonti dannaade ko dum wari gummiden do e jali job mangudiraade ndewden lawol les ngam yabande ko tunu yidde yaade e Congo ko dum wonno dangal men premier ko ni yawo hen sa haaji so tawi yoga hen ene kala la bi men les ina bay sare nak gite ma chep chep to gondi seydutal mbele ayi chadele de don e der lawol ngul don les ko jettuda no feewi amadou kala biddo gorko danido heddoro ko hala walla o dejja o yi chadele e ladde de tawno ladde den musini metti kono non la budda maye biddo gorko ko gorko tan ko kanyum jeyi tampere ko ganyum jeyi chadele sen biya den kala chadele de ko don balten kono kam en ji chadele musde metude e lawol he ko wayne chadele dadide ko wayne chadele dadibe en jagga yimbe labe ne leptu dum en ko wayne chadele jogade chadele dereji ko wayne chadele kadi jogade jencude e hore mum fof nenen hen e lawol
ko adi eden nata e lawol mangol ala sago en gartal do e jeli job mango e diraali ne tawno ko do biida wonde ngari da arde sanga ma tiabande labi goddi iyaade ko no Afrique centrale wala ko nandiyan seydu ne gadda yatal do Dakar ne hol golal ngal gondi da ne rawno eden fulbe eden gaduri so tawen ngari ga en wona yimbe yawbe golle be mbada siras be ha joni je ko ni ciocorde mbere seydu reewi hen wala ala seydu sanga ummi boy dagal e dorol on tuma era way arde garda ne jodo ne nyaama ne yar ha ko bone biye wala yar koy dum fo e wade non de gummiden fute ko mbi men garden do enne eden pewna kayitaaji men woni dereji meden en gollima do seeda ton to por molde enen sehil men en joginoma ton tabal eden jeya pade e tiagal mum non en boyani ende dereji men gasno tan en ja en boyani do Dakar de gasnden fo kayitaaji meden tan en ben de wonno ko yeso biden buri ayi wonde lawol gol elo musalla e dero do musalla haysino ko musalla goto darado e jubbande hen yimbe ngarten hen haadir tan re tawno won Musa hebe dido musallaaji kadi wonbe gandan daawar ma tigiri so tay dangal ena haale tan kambe fof gite mabbe gal ngarta goddi ngam tare do musalla burdo hebdemi e lawolam gol dannimi musalla mo ganda mi waawa yejjide kaddi ngurno mam ko musalleji didi e musalla gadido ko min e horam musalla gadido ko musiddo honam de min jaadata den de min gari ha mali saha fombe de tonire dum bandiraabe makko e mi yida halde inde de ko tele wona de min gari ha mali police o jaggi min namdi mu kayraaji makko namdi ko holto fay wonanta tuban ko re police o de salmini mu halde makko wi mo ko mawzale wi min nanta e batte police wi mo ti viendu wi min nanta e batte police wi mo tiva wi min nanta e batte police wi finalement tous e min nanta e batte fi mo yallo ay de police o fi mo yalla ran bernam de boni gidam de giram de yori dum musimi no fe ala kadi ko bawmi hen ala ko bawan momi hen dum non min badi don masala ha min jebi don jeen cuti ko ujuna didi wonno min bennidi e makko ko musallo deftude hen ko de min gari ha kotumu bere arduno e biye am pour yaade Congo adandi namam dangal ma gardangal hay hunde ala ko ganduda e ladde njimi dum musiddo mo jeydaami jiidaami mo keptimi mbamme mudum jike ya haare jippu yimi galle mun bere arde biye am biye am be nangi be nawir dum neddo goddo be mbimi ni on fat de taw on kambe ko non be ki wadde bida haldi indi de be surtabe ko na kamba balano kambe e darodo nokku ne ada ari ada jigi biye ma e darodo ma wonde e no ande ya sabbo biye ma o tottulo non on do ngal min bere arde biye am be bismi am be jippini mi be bi kam taw mi nelder biye am umuro Congo bi mi bala min bere arde biye am be biyom addu jango mi ha ndehe be yimbe hewbe so ngari don be nawat bedo be gatcha don be taw won mo be nyaami kalisaal munen minnen be nandori mi hen bur musemi non baddumi non ko neddo mu koolimi mo gandumi kon non taari kadi ko mo jeydaami mi surtara huru mun mi halta hen de mi dejja tan koy tele wadde non gommi don fodde 15 jours bur musimi mettumi non ha be pelliti nawde mi ni woni o wi min diwnete kono sa yi ha Congo ka batte do refule so yidi badda refule nda tawna segni min a lawni min do en a furima min a habe amen hay sinno woni a leli yade bim so yidi ma refule so mi yettim Congo min yobi diwtan ay ko kotum ni won non bidi jogino holare mawnde on jabboto do mi ton to pounoir ko neddo musiddo kursindo mu kursimi kadi musiddo baddo fayre jogi ton connaissance be dandi so mi yettim ay report Congo mi nata mi yaltara ni ndiwir bi don pan Congo ne jada ko ngene no biiru no ngono no wori wala an fimde ma ne wuro balo ay hen sahaji ko non tan ada mijoro hunde no wayani wala sikire hunde no wayani kono mashallah enen Congo meden bonani de tawno ala de jada de wada mari fule wala ala en bada mari fule de jada de eden jogi confiance 100% na sabu mo tawden tono eden koli dum hor ko wadi seydu enen e der legion men so tawi ne do wadi ko boni golli ko boni wi re wonda ko ala ciuremu te kare aussi ko wadi ko wana hunde me ganda warma fonde surede ko fonde surtede wasra aussi taw won wobbe be on ganda da ma wadi dum o fiddi wadde dum kadi yimbe wobbe pourquoi jom wotake denoncer e ko non amoud adandi ko allah hor mun adi surde neddo de taw allah wi kala ko tagi ko neddo burani mu neddo haysen wada bonande fur ko sudade te neddo kala ko bonande de wadi de sudu makko allah nandi bonande de kon allah nandi kono allah sudi mu non non taade allah wi ciurundire haysino wadi mo musima metima haysada hala kam hal hen kedda hen eden ponno halde kon non kay taade ko etel enen makko jeyda kadi en bawa halde indinde hayso wadi en ko musi yon so tawi wonda jeyda non
njada e makko en kalta inde halta inde dara en go piran non tan ala ni won non be jaran ha on barna o sale etere on mi jinganal sal sal be sabu nenon ko sal on ko mabo d'accord do dum sey just tawi en gummi motul ala sago en badatan morlal jire e ko fulbe ke wiido ko dum non eden nebi waktuji di no doga dartaki seygu elle wona tan kongo badda awani legel godde e dar afrique e hadis niyama kadi na jada ha kongo de elle don so tay bi jumani seydu nati e bangagal kaaji wala ko nan yal est ce que o arande ser woni jama kongo en badan don jama ko wala badan jama onira men nen don liggiti den e munen gonde ni birewji munen kongo ne garden don de en beltima no feewi ne taw hol ko tegen weltade en tawi don neddo burdo yidden e der aduna no mbiyam ni woni bray gise min kam mi anda yidam to tolni e makko mi anda kono bere andi kam hamu yidi ham il est très ambitieux amu yidi kam no feewi wadde non o teddini ham kongo do teddugal mawgal ha mi yidi rikala chadel mi hebi don kala ko neddo ne heba e dandugal mudum gonmi don min goni kongo do 6 ans dubi jeegom ngartumi dendori desmi de won non de dutirimi jami angola e der angola bare seydu heba ne chadele angola lawol men gadanol en kebi chadele musde kadi sen biyen kala chadel de en tampat sabu dawden ko lawol les en yettu ambassade Congo Kinshasa do kebden visa ndiwden ko Dakar do paren Congo Kinshasa sehil mawni meden goto nen don en mawni men ni wi abutal mi salmini mo passage ko mawnira ko sinden jibden fe on wadan no en biye nde tawdan don sehil makko nde ndewdan ko lawol les ngam faade Angola en badi balde nogas e jididi e lawol en tampe lawol ye ha en jari en mudoji en nyami hen ko wiite ko anga en tampere fof en jiela wole kon Allah en wonde modjo en jittima Angola e dow jam Allah wonde modjo o yettima Angola e dow jam ne tawno non be bi worbe jia ko ladde so be ngari jibinama tawmo ngari tan notri be ngari kadi gorko so tawi jibinama tawmo tigiri gorko notitima inde gorko ne haade tiyanna ngari tampere joli foftere wodana dum so wona don do ganda warma tigiri ge ha joni fayel to do sare goga ne kewel bilni dum non so tawi en gummi wotol seydu ina wayno o wadi leydele goddo ko jiida e ongalar wala kongo en goni kongo pontunar do min goni braza kongo Kinshasa en borisi ka ongala tampan do do tawla ko mo wonira ma en birra en lawol men gadanol en tampir hon sabu en dafa mo hon rafi musdo ha gummi den gartuden ko lawol men deuxième de ndutof den en tampani en jettudo visa angola ndutirden angola non ngonduden ton e mawnirado gonal bangal fay nda taw ko mawnirado kadi kursinden baddo seydu jafara ser e der laddeji he eden jiye hen be ngandanda hore ma kanyi men ko ton tan woni hankati gartata ndiyara ko so tawi kebinare gartata te gadi hebbinde de webay njiya be ngandanda hore ma hankande ko moda e pine jale moda e dum de jale njogi ton rewbe mi handir nyaana njiya be ngandanda hore ma ene njidi artudi agal ko logibe dañande gartini njiya yibbe wobbe ton non golla dubbe kitaade ene njidi hebde kono haydo joom wali ala est ce que dum don ayi dum ton ay dum ne heewi na wayno leydi amadou kono non min mi felata neddo rasde tiagal leydi en mojji kono pelam mi neddo tan ko yaade weso mi dañaani mi artaraande tawno dañal ko Allah rokka Allah ma heewno mi artaraande dañal ko Allah hokkata ne jaharande ay buuda nawraani wadde sa yonti artude artu ada andi ada ciga bandiraabe ma min mi watta dum mi yemirta bandam yo waddum sabu dañal ada way artude Allah rokkuma gayenne ada way kadi wonde ton dañya arbay resdon sa boyi ron arbay besnu ton artu ngartira besngu maade hebde ladde tan jodo wi artara dum do ngam min mi yaada hay dum mi yonata dum kono kadi wonbe gaabe be paman wonbe laddeji be yobe njurmo wonbe laddeji be de tawno pular wi so wuro weli wala de jaara en ji barmeji min kewde na togge ton to futay kombi men ko Allah e nelaado mudum e danniyam ko be meden yo Allah surbe reena be de taw danniyam ko be meden ko be mantereebe ko be duwantebe ko be jarnereebe kadi ko be weltantebe de taw non ko kambe deri an heewide so tawi hoore woni e buubiri wonto hoore wonan dum nange wadde non be danniyam ko be nyaamataabe jartaabe kada ko e mabbe be ndokka en enen wadde paamenembe wona nuddi neddo yettaani tan wala wadi dum vocal nendaani matan ada mettina ala faam on deri ko e nange en lijira ete hamo wada nanno ma so wada famo gonga kadi won hen no si badande so tay badanama ha kebi e le nyana hen jejjiri woni ar hor mako ma tampa ne jomen ngarta ma dum en jidum don dum no so tay neddo hokki mo mbuu
iti dum koy posum ando koy warñedo ando warñedo murukuma do an gadi ko gelal ko no seydu elle e der dedo leydele le nyaadande tawno leydele nyaadande fof ko bawda wadde ton ko hejira emission he duubi jeegom e liste bi juuman awi ko wonda on nelal eywa e der on tuma non seydu elle ka pellido astude ade jodo ade ligodo hen der senegal seydu gila hol den arutay ey hedde jooni de duubi nayene den do en senegal de tawne en yew yewrin den tan taw den mawniraabe be o enen france o enen angola abu tal nena angola mamoudou nena france yo Allah joonu ngurdam mabbe ko mawniraabe mujjube kadi be mbadi ga investir be bi en yan gar kadi joodo den ga kadi en meme temps gollen ga en de tawna dun ko ballundiral kadi ko fami baddo fayida wana mantudo be ko fami be ganduda yurmorobe fami munen yidbe fami munen teddimbe fami munen nafobe fami munen surbe fami munen de tawno aduna ko suturu a andata ko woni cuhlel o woni mawdo fof mabbe be ngitti be kalfinemi jawdi mabbe galleji mabbe fof ko suturu mabbe fof be ngitti be mbade jungam ne bi jodno e daga ko dum wadi non hayso woni en jidi rutade walla yaade cagal leedi adum tedda e men ko dum wadi do gonden do en non ha battuden hen ligade do yeyde tereji en e ko nandi hen e imobi tinno wadde wono bonnu na tawno so tayna iti holare wadi dum e ma wonde fo en e gruto ha heddi holare ti dum am e wabe ne mani na tawno hewbe jogama holare jawdi hewdi itama totamul men kono non kadi men ala wati ni so na fijirde dum kadi min aussi bada anduma na tawno so kone très bien wonde fof ko do foti do ko do wonde mata dum kadi aussi machallah na non suka tawno jodi hakkinde kono non am hakkilo ene ardi dum non ya jogore jam non ke video so tawi dum benni mbada andi hangadi boyata udden yewtere de seydu e dar ladde de gondade a wodi ton dum e kitale ha hande a arti adani do hen ne gonda hende e ne gonda ga hen de hol hen so tawi ene mara comparaison hol to budda yide hore ma bele ne gonda ronde a wodi investir wala si ne ngomironde mbeda ligo kadi mbeda nafa famiyam mbeda nafa jinnabam mbeda wada ko ponmi wadde kono non kadi gonalam e ladde fof wawa burde gonalam e wuram wawa burde gonalam e leedam nde tawno ko gonmi ladde ko fof hagilam nenenam nenam ko neddo korsindum no feewi kadi ko min sehilal ko gonmi ton ko fof hayso ko aydo e dagar saha fof mi jorom dum non manam ko neddo korsindumi kadi ko sehilam no feewi adan nadda no wana yumata wana sehilma min non ko sehilam no feewi ko dum wadi ko gommi ladde ko fo hagilam nana e makko gonga be de ligo be wondi e bandirabam hagilam ni deji kono non neddo kadi ko woni ladde fof min kam horam ko gommi wuram buri seydu hol wasiyoma e sukabe daniyam koobe wonbe e der ladde ena dabira hajuni jawdi hol wasiyoma mo ndokrabe kambe ko mebbe kadi bada andi ko don tan ke yimbe bayno fo bandirabe ha saha gol wasiyam e sukabe men daniyam koobe dan ko tinnare yobe tinnu kala ko be dani hewde famdude yobe ngartirga be mbada ga investir be golla ga de tawno ladde ladde welani kadi sirani hande ada danya jango mbasa ko danja sedo ko artir gayen wodo ko badda hen mawdo goto wi danni yanke jogi ko sedaji tati mofta seda nelda seda ndesnda seda ay ndesnda seda onon ko on seda mo badda tan investir ade ligoro mo nelduda o ko mo nendirda jinnabma ko moftuda o ko moftuda anka wadde non yobe tinno badda ga investir be ligo gayen kadi wiide kadi jodi be gabe yobe tinno be tinno e danni yankor meden tinna e danni yankor men no fi so won ko moje yewtere ngardi seji sanni ummi ko gano so won kadi ko ngakki hen ko neddo tan won ko timmani on jara non tigrigi bandirabe musibe tedbe hedibe en gari do nagawa do da barka dum non ko emission men mo ganno da hore ma ko humpito dum non siki ala ko gido men sey men musibe men mo na musibe men en bawa non amadou gasnude emission en calminani minirabe meden mo kursinden jiddo en ni bayal saw ko neddo modjo neddo jiddo en kursinden ballude en kadi no jodirden do en kadi conseil meden en gala conseil bouclon non tigrigi dum non humpide arno ko humpide on hande non ko seydou tal arno humpide on ha joni dangal gaga halirde ga ko gilmo seydou mon dije dum invité o ko seydou tal ko non heedi ton to karal laga to gawi dunya dum non bandirabe mo sipe te do be di be ha gongol kongol on to gongol ela o gongol ele nyago mbajire bawdum wasoro dum gongol dum non yo gen wadene jam